Misal mini on fo mi lande ke sidon e jam hande ko lendi 10 juin 2024 kon akiri do fe inanen do information ko fewndi fi di giteli ko wete kon incendie e français fe on do sumu ciudi on duudi lagine kamen do nyande fini weti o ananay sudu no sumi no hulbini ha la Guinée fait un population guinéenne, jama guinéenne, on a une insécurité totale. Jama on a une insécurité, pas du tout. Ko jama on doit watan de hilai horimu, mo kalandara, on a une insécurité. Au sumuchudi, gouvernement CNRD, on va avoir les maîtrises de situation, on va avoir le hubindade. Nyande be ananay suudu no sumi nyande be nyande fini weti o ibi o depot carburant sumi sare kalumto nyande be ananay sina madina nanata no sumi ko matoto nanata no sumi ko marché on anko 5 no sumi ko makiti on gawal kunsitel to no sumi ko makiti no sumi zere kore ko suudu no sumi anta no hulbini ha Hanking et dimanche 9 juin 2024, nous avons de hande lundi 10 juin 2024. Zere kore. Ibe mari hôtel nous avons Nimba. Hôtel Nimba on zere kore. Kon donc a dit soumi. Et 4h du matin. Won no be ka hôtel tomben. Et 4h du matin, be maji be tay. Hôtel ou pino yide. Huppiri ni anda ko honno rewra ha hotel o huppi zere koreto e be yalti be fetti faabo kawtangal moobi imbe ben ari wallugol be danningol be yangodi e mun don ha piji buy boni ka hotel to don andi tun si suudu sumi e 4h du matin welata fi danningol dun don ma sovugol materiel di wondi der toni Hotel on zere kore ko e 4h du matin o sumi. Fi kala kawtangal ari wakkilike yangike don ha kono piji buy boni ka hotel to. Be wawali evaluer ha joni anda ittiri degaji ko wadi ko. Piji ko boni kon ka hotel. E o sumu cuudi lagine do si yari ni deno CNRD iwa kalamu ara e suudu wotru lutta. Parce que nyande be nyande ananay no sumi e lamu ngun e se gouvernement CNRD no jodori doni be wawali ha joni wadde enquête yeto population guinéen ko hondu woni sonnude di ciudi ko fiyon o ciudi no sumu de nyande be nyande perdina yimbe jawle dudude himbe woni perdude dir mais gouvernement ngon wawali ha joni yaltude wada enquête andina jama o laba na population ngon fi o sumu ciudi wana hotel Nimba on zere kore no sumiri do ni yer andu be zere kore ben harim be buyno na fitorde do e pidi buy bonito o makiti madina ko sumi ba madina nano ko ngoto sumi ko nokkel buy e matoto ko himbe buy perdedu e balde ndo ko makiti on anko 5 sumi ayi rewbe no yalti no wulla makitiji mun no sumi wobbe wuri hari jetti mbudi ko mari kon fo yeyi sodo yi marsandis ko yeya fi juldere de be ari be sadik kun fo sumori don wonti cyondi wonti ndoni wobbe wuri nyawloy ba rewbe bu yalti don no sifo be yeyi be nyawloy ke makiti be addi be nadi a kontiner mabbe hewi be yeyu de fi juldere ne se juldere ne feji be natta dum sumiri don ni gouvernement CNRD on woniri sonjugol peuple guinéen bi général Mamadi Doumbouya lamido le 5 septembre 2021 population guinéen no tampi no sonji tampere ndem beydu sonjaawum beydi hore jama kanko colonel Mamadi Doumbouya à l'époque ko jetti lamu ngundo o wino ko ittire Alpha Condé groupe mo o lami ko ba hari population guinéen sonjike kanko joni
o wallitoto jamaa on yimɓe iwa nde tampere o soñja o ari noon o lorri yimɓe ɓen ɓuri ko mo ittuno on ko lorri jamaa on ko yimɓe no wareede fewndo makko hay ɗe balɗen Amnesty International no waɗde rapport e nder laamu CNRD ngun ɗo yimɓe ko ɓe felli ɗo a baalereyel fii no yalti manifesti fii courant ma manifesti fii yo élection organisé hannde ɓe yimɓe ɓe wonɓe ɓen en chômage lagine ɗo no ɗuuɗi ɓe fermi entreprise ji mum e entreprise yawɗi en faillite ferma entreprise ji ɗin perda patron ɓe buyi CNRD no perdini fewndo ɗo golleji mum ala marsude business ji mum ala marsude situation leydi lagine ndin no sattiri jama on fewndo ɗo joni noon o giiteli ɗo no wurti e bonnangol yimɓe ɓe CNRD ko incapable waɗugol enquête andina jama ko fi hon ɗum ñande ɓe ñande nanete ɗo suudu no sumiri ni ɓe wawaɗe laamu CNRD ngun ko catastrophe wontani yimɓe ɓen soñja no sattiya no yurmiya kono hôtel nimba on géré kore no sumiri ni no ngalɗini yimɓe ɓen no ngalɗini yimɓe ɓen par ce que géré kore ton ko ɗum wona wowledande e 4 heures du matin ni tum finira tawa suudu ndun huɓɓirino ni huɓɓirini c'est très dangereux CNRD si ɓe wawata fi laamu on ɓa guine en fof fottani ɓe wawata ɓe anda wona golle maɓɓe général Mamadi Doumbou ya yo organise élection ji ɗin dira yo respecte chronogramme on yo organise élection ji ɗin o dira population on fofa seeɗa sabuna jama on no soñjini ni merci beaucoup.